Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Hade men jangude gaddan refto gaynen jokken jangi. No wayno ko nde ɗo windande jangano. Ɗo woni windande nde mbawirɗa dendagal ko jangete e ba. A jangino bajorɗo on adi bange ma ñaamo nani, ɗo woni bajorɗo jangete. Ɗo noon ko so adima ene wiye jubur ba, hakkunde bindol jubur ba, sara bindol bajorɗo, serdima alamude hay goto bajorɗo. Gasi ɗo woni tongol ngol. Tongol ngol wotan ko jubur ba so adima hakkunde, wodi ko bajorɗo so wattidima e bindol walla serdima e bindol. Ɗo woni ba mawɗo, ɗo woni ba tokoso. Ɗo tan jangata ngal ɗo alos ɗiggi a serti e majjere ba bange Qur'ana Arab e ba mo bange Pular. Joni jokken ayi joni noon en garti kadi e alluwal he. Hande eɗen janga ndeɗo harfere wotere, ndene ene wiye juburta. Kon ɗo so wayini ko ta jorɗo mbiyata ɗum, ta jorɗo, ta jorɗo. Joni noon ko ɗo mbaɗata ndaniye ne daro ɗo, gadda goɗɗo ɗakko sara ɗo, waɗani ara ha ɗo haɗa ɗo. Kadi goɗɗo ɗakko sara ɗo, pooɗa ara ha ɗo dartoɗa. Goɗɗo ara ɗo fawama ɗo. Gasi a serti hen. On saaha jaha gaddoya toɓɓe ɗe, toɓɓa hen toɓɓe ɗe. Ay oɗo no wayni ko ɗum jangintuma toɓɓe ɗe ko ni toɓɓorto. Wadde ko toɓɓere dow keɓirta ta jorɗo. Ɗo tan keɓata ta jorɗo. Ɗo noon ko so adima e bindol yowani wiye jubur mbiya ta, ay ta yalti hen. Hakkunde bindol jubur mbiya ta, ay ta yalti hen. Ɗone inde nde wonta ta jorɗo, ta jorɗo ayomoni o arti e lasli he. Wadde oɗo e o nandata inde, oɗo e o nanda inde. Ay ɗo kadi ko ta mbiya jorɗo. Gasi wadde ko jangete e ta e hewde ko ɗo tan haaɗi. Hankadi ɗo so ɗiggi ko jangete e ta to bange Qur'ana Arab a wawi ɗum, hankadi a yalti e majjere ko jangete e ta ko. Ɗo noon ko tongol muɗum. Ɗo ko tongol muɗum. Wotanko ko jubur ta walla ta jorɗo. Gasi so adima hakkunde nandi inde jubur ta. So wattinima e bindol walla serdima nandi inde ta jorɗo. Nden ɗo so ɗiggi tan hankadi a yalti e majjere wiyetende tande. Hankadi kako winda hen a jangani, ɗo woni ɗiggani. Pular ne so ari wotan ko oɗo ta baɗo ni walla ta baɗo ni, ari ardi. Ɗo tan jangete e ta Pular e hewde. Mawɗo ɗo haaɗi, ta tokoso ko ɗo haaɗi. Wadde a faami juburta
kota taajorɗo kota ɗo so ɗiggi hen kadi a serti e ndeɗo majjiri qur'an o dow ha less ko jangete hen e toɓɓeta ko ni foti juburta tan taajorɗo juburta taajorɗo nanata juburta taajorɗo kono saha noon jangoya toon ko wiyete tasaqiru waɗani ha gasa toɓɓa dow muɗum ay ko taa mbiɗa taa mbiya saqiru wonno ko ha saqiru so waɗi ni tan ɓolo ko ha saqiru toɓɓe ɗe fof hen wiyata saqiru oko ha he saqiru oko taa ono ko taa wiyete koye taa he jeeya ko jangoyte taa ko so gasi ma tawi oɗo taa wadde sa yi o tan ganda ko taa wonɗon a faami ta o tanen toon o ko ha saqiru wiyete ha saqiru oy kono zéro ni ko wona zéro nani faamiɗon de eyi ƴettu noon kuɗol ma e karne ma binda mbañirɗa wasa hewde janggen ɗum wasa tampinde en waɗe ni garten jangde sila janggen ko ɗo woni taajorɗo ari ardi ɗo mbaɗani on saha ɗum ɗo wiyete taajorɗo jangeteɗo o goto joni noon toɓɓere ɗo ganta toɓɓe ɗiɗɗe kañum wiyete ta ɗe mbiyete ɗo noon ko taajorɗo ɗe mbiyeteɗo so wayini joni noon ɗo ene wiye juburta ay jubur wiya ta ko juburta mbattani juburta ndeka andi so adima juburta hakkunde bindol juburta inde nde ko wotere ɗo noon ene wiye ta jorɗo ɗon ene wiye ta jorɗo jangen juburta ta jorɗo ɓamtu jangen juburta ta jorɗo ɓamtu juburta so adima no ni wiyete kadi ko ni windirte hakkunde bindol juburta ko ni windirte hakkunde o ni woni taajorɗo so woodi ko sinnodiri wattidima e bindol ni windirte alama wondi hay goto serindo nanda e gadiɗo o taajorɗo nani ɗum ɗo to janguɗa hande mbasa woɗɗin haqqille ma o janga ɗo ɗigga certa e majjere ta hankadi a andi juburta e ta jorɗo ɗo noon ko tongol mum woodi ko juburta woodi ko taajorɗo so adima e hakkunde ene wiye juburta so wattirima e bindol walla serdima e bindol ene wiye taajorɗo ari ardi ɗo woni tongol maɗa to banggue juburta taajorɗo ɗo noon ko ha ganda hularne heewani o goto jangata ta walla oɗo ta gasi oɗo woni ta mawɗo
oɗo woni ta tokoso. Ko jangete e ta gasi, o woni ta mawɗo, o woni ta tokoso. Hankadi ko jangete e ta fof e hewde to Qur'ana, to Arab, to Pular, a gayni a serti hankadi. Ɗo tan mbawata hankadi jangde ma wona jangde yawde. Mbasa yaltoro ɗo. Oto wi aɗa waɗa ka wawa taw, koye ekko gonɗa taw. Ekkol ngo so timmi tan andu dendagal ko jangete a jangi. Koye gotel gotel jaraten, mbasen heppude heñade. Jangde ala heñare. Seeɗa ɗigguɗo o ɓuri ko heewi ko ɗiggani ko. Min noon jinmi ko jangol ɗigga mbawon en joddaki ɗo gotel. Ɗo so ɗiggi hankadi a yalti e majjere juɓurta ta jorɗo, a yalti e majjere ta Pular mawɗo, ta Pular tokoso. Joni noon ƴettu kuɗol ma e karne ma mbajotoɗa jangga ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴeew bawɗo ɗakkoɗa sara makko, o holluma ha jiiya lawol. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, yo Allah renu. A dañani caggitowom, noddu en 00 221 77 906 14 81. mbaɗa yaya, mbaɗa li, jiya WhatsApp o, ngara caggitoɗa. A saggani ɗum jinmi. Walla keso jiɗɗo nadde e galle he, jangde he, bisimilla makko. Ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko, jiɗɗo tan wiya. Jiɗɗo o noon ko temedde nayyi gaddata, bindoɗa naata. Kaloru maydu 400 gaddata. Ɗi foti wona politique, ko jangde adduma aɗa janga. Ene welma ko ni mbiyeɗa, a yiɗa noon an jeeyi jawdi ma waɗe poos ma. A yiɗa jawdi ma an jeeyi waɗe poos ma, ala ko mbawi ma. Kono sa felti aɗa janga noon kam, awdi 400 so Orange Money, so Wave, so Western Union, MoneyGram, neldami yetto waɗe keeso. Toon on jarama, jokke golle, mi beltini, min ngala hen. Wassalam. Musidɗo mon, giɗo mon saabu Allah, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.